musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique en gari haalande yimɓe cellal ɓalli ha tenti e lekki mbiyeteki avocat ce sen kaali mbiyen avocat kiɗo lekki ko jiya toon dariki aki woni métre uji ɗiɗi honon lekki banana walla honon lekki limon heewi waade ki laaraton ɗon natal muɗum ko ki tigi woni avocat walla mbiyen avocat ce musidɓe tedduɓe lekki mbaɗoki ndenon mbakonno mangoni no laartoton e ngal ɗo natal jagga laɓima lawƴa avocat o ha laaɓa eɓa ɗum no lardoton ni ma taw ñamri mum ene nder taw kadi ko ñamri bandi fayida kewdi nafoore kewdi safara e cellal ɓalli wonande neɗɗo o musidɓe tedduɓe mi haala noon joni joni so on laari natal ngal ma on jii no eɓiri ɗum ni omo waɗi ɗum taƴe omo itti foursen makko omo hecci hen goto omo jaggi kuddo omo waɗi hen goto ko ɗum ɗo tigui woni ko wiyete avocat ma on ji nder to yellere ndeni toon yellere nde kadi ne heewi nafoore kono sikki ala mamin kaala noon foof haalaɓa ha wiye ceer musidɓe tedduɓe ko adi foof kiɗo hen lekki mbiyeteki avocat aki waɗi vitamine B1 B2 B3 B4 B5 B6 B7 B8 B9 so tawi kadi cuɓiɗen ko haalde vitamine B9 lawƴata ko ɓernde ha tenti on gonɗuɗo e karƴet so tawi mo teddini ñamde oɗo avocat mo kollirɗen ɗo henna musidɓe tedduɓe ene gasa ko wiyete karƴet heftotakomo tene kadi tampintamo tene kadi ɓernde makko yawata darade taw saboto ɗum koko wiyete rafi karƴet musidɓe tedduɓe so en kaali avocat ene safra guite e neɗɗo jogotoɗo cuddi e guite mum walla ni bompilteɗo so tawi ne teddini ñamde ɗum ma dañ afiya mawɗo nde tawno lawƴata ko cuddi guite lawƴi ɗum ha laaɓa itta kala ko woni toon hanma arede ko wiyete bompilo an musidɗo tedduɗo so tawi en kaali ndeɗo dende witende avocat musidɓe tedduɓe ene lawƴa nguru neɗɗo ha ɗaata ha feewa wanma rajeunir hono no sukkata koso ene sellina ƴiye wonande museteɗo ƴiye ko fate ƴiye kolɓuli ha e ƴiye e koppi ha e ƴiye e kofi ha e ƴiye dadorde kala museteɗo ƴiye so tawi ne teddini ñamde kiɗo hen lekki mbiyeteki avocat musidɓe tedduɓe ene gasa ma gueno rokku ɗum hen polgumal ngu no feewi soɗen teski e kala saaha ne jogui haaloɓe keneli ɗi belani jalta e kunuɗe mumen taw iwoyi ko ha toon to kuuse o woni to eɗen gandi ko toon sowoto luuɓo kewɗo so tawi jomni haala yalta teddinɗo ñamde kiiɗo lekki mbiyeteki avocat ene sellina ɗum itta ɗum ha laaɓa ha ganduɗa sa watti haalde e tawa kadi haydara yaltata e hunnuko ma musidɓe tedduɓe kadi kiɗo hen lekki mbiyeteki avocat musidɓe tedduɓe ki heewi nafoore no feewi ko fate banggue ɓandu neɗɗo ha tenti ko fate banggue ƴiye ha tenti kadi ko fate banggue cellal e wonande o neɗɗo jiileteɗo e kala saaha yana ha tenti kadi ɓen dañoɓe ref mbiteɗo AVC taw kadi ganduɗa koye taroɗɗe jana ha ɓernde joomum daro hen wasa fittande mum oɗo hen rafikala musidɓe tedduɓe omo safra ɗum ndeɗo dende witende avocat ande safra kadi ande ɓeyda wonande ɓandu neɗɗo ganduɗa sa ñaami ko siggata seeɗa ko ñamɗa ko itta ko foti wonde vitamine ɓandu nawa toon on machine ceɗowo setta ko wonata boroɗol ko yaara banggue ko wonata taari ko yalta ko wonata vitamine ko heddoro e ɓandu e oɗon machine omo sembolina ɗum ngam wawde gollade kala saaha musidɓe tedduɓe e ndeɗo hen dende witende avocat ande softina neɗɗo walla ni mbiyen ande wallita neɗɗo e ñamde mum e kala saaha yaade dow wuuro e woni joomum reedu mum yaafa wasa dañde ko wiyete seero musidɓe tedduɓe kala toppitiɗo ñamde ɗeɗo hen gueɗe dañata caɗele ma en gar joni joni e aaluderde woni nder kalnani yimɓeɓe holko ndeɗo aaluderde jiyaton ɗo henna
omo jogii jungo ko nafata. musidɓe tedduɓe nde ɗo hen aaluderde no jiya toon ƴettata ko rappe maɗa mo joguiɗa o rappamo hen gogamo hen kanko nde ɗo hen aaluderde oɗon daara e paletel he no cenglon kon camirta oɗon laara no rappirta ni ko noon tigui dappirton ha gay noon ha laaɓa ha wiye ceer nangga ɗum mbaɗa ɗum e nangue liira ɗum walla so tawi ala e nangue a ala nangue to gonɗa ɗo nanga four maɗa taw kadi ko four gonɗo e gaz maɗa nanga ɗum mbaɗa e four he to juɗata beñe ma to caaha ɗum toon ha wayno yoran ni gan sanga mofta e kala saaha aɗa wawi wadde sauce uji maɗa walla ni jorna ha yoora nanga mbaɗa e barlade ma mbaɗa hen ndiyam seeɗa gulna ɗum ha wuula aɗa yara walla gulna ndiyam ha wuula jagga e so kuddu goto ɗeɗon cengle ɗe jiya toon mbaɗa e verre mbaɗa hen ndiyam gulɗam acca ha masma suyde jara holko nafata ene nafa eko wiyete tension ngabbowo so tawi an gonduɗo e tension ngabbowo e kala saaha aɗa teddini yarde ɗum ma dañ ɗo tension ma haaɗi walla ni so tawi aɗa jogui sukara kewɗo ma ustu sukara ma ha yetto e hattan ɓandu maɗa walla ni so tawi woni kadi aɗa jogui caɗele ko fate banggue ɓandu ɓuttindu no fewi aɗa jogui ko wayno ɓellere no fewi sa teddini kadi yarde ɗum ene itta ɓellere nde ha tirma woni nokku ko woni hen kadi goɗɗum ene haɗa neɗɗo naywude woni nayewu ha ngoro mum ñorɓolina kono kadi ɗeɗo gueɗe kala mbasa ɓurtinde saabu sa ɓurtini tawi kadi ko ndeɗo hen aaluderde sa woogi a yari ɗum hen ko ɓurti kadi sa renaki ene wawi rokkoydema ko wiyete seero donka yadde wuuro no jiɗirɗani musidɓe tedduɓe ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe poɗɗe toppitede fotani yeɓede e kala teddinɗo ñamde ndeɗo dende witende avocat musidɓe tedduɓe ne jiya toon ɗo hen aynatal mum ene gasma on jinata ɗe foof guila tan to lekki ki ha yetti dende nde ha yettiɗo laaɗi ki fawiɗo ha yettino eɓirani ha yettino koogo yaltiri ni ha yetti foof oɗon daara musidɓe tedduɓe ha yettiɗo wogueteɗo so on toppitima ma on dañ hen afiya no fewi musidɓe tedduɓe tinnoɗe hen no moƴƴi musidɗo moon guiɗo moon siri moon Sar Abdoullahi Sarr yiiɗi wallodirde men cellal ɓalli musidɗo moon weltare ɓiɓɓe fulɓe.